hol message mo mbawda wadde lancé ɓiɓɓe fulɓe ɓe eyi woni ko kalanmin ko joni tan mi arti ko mbiyannomi ko eyi woni ko mbimen ko tan fulɓe yo mbaɗ union sa ƴeewi joni aduna han fulɓe ne jaaji depuis inde ha Cap Vert ne waɗi fulɓe mais noon han sa wiyama Cap Vert ne waɗi pulla a gumta ɗum sa wiyama Cap Vert ne waɗi pulla a gumta ɗum sa wiyama inde ne waɗi pulla a gumta nga jiita tan ko inde jogo mbayri pulla mbiya odinande pulla mais komi fulɓe min mbeɗa ƴeewi filmaji inde o wiye Isaka Ka neɗɗo biyete Isaka yetta Ka aɗen ka kam ko pullo tan way won anani julu ba wawi wiide julu te ko jimowo endo julu ko baba yetta e te ɗen jettoji fof ha joni keddi toon mbiyan mon ko tan yen mbaɗ union des peulhs mbaɗen feere enen fof mbaɗen intégré e tabital pulago mbaɗen feere mbaɗen intégré e tabital pulago sénégal e tabital pulago international jaggen ballen pulago fulɓe yoɓe ballendir yo mbaɗ union ay o division sen goppani ɗum wallahi silam en jata en tampat wodi min komi haalpulaar ko o firti haalpulaar ɗum ala je suis parle pulaar ɗum wawon je suis tout couleur comme couleur ala e fulɓe tout ala e fulɓe tout woni ko anglais walla français eyyi enen ki en fulɓe anglais ji mimen fulani arbo minon fulani ki en fulɓe goppen division o haalpulaar o tukulor o ɗum ɗo enen fof ko en fulɓe heddi ko noon ɗi waɗi kelle nder koye men kelleɗe wiyete lawɓe subbalɓe bambaɓe toroɓe aynaɓe mais ɓurɓe heew jaggi woni fulɓe tan minen aynaɓe ala min ɓuura won fuutanke of pullude min ɓuura pul gonɗo jolof walla bawal wonde pullude enen fof ko en fulɓe heddi ko minen komin aynaɓe min jeeyata ko gaynaka min mbiyata ko aynaɓe wona pullo wiyete wiyete ko gaynaka mais gaynaka noon ko pullo eyyi on division yimɓe e koye men hay sa ƴeewi uffate gueɗe kewɗe sen jiiɗi mi waɗa dirigé il faut mbi o haalpulaar o tukulor o pullo joni noon wonti pecce tati si ɗum woni temedere joni 30% haɗen ɗum ɗon muusi enen fuutankoɓe enen fulɓe enen sénégalais ji goppen ɗum calɗen ɗum ha laaɓa ki en fulɓe kawanɗen leñol fulɓe heddi ko fulɓe yo ballita koye mumen eyi footo woni ko toon e milliardaire hay goto andano foti footo woni ko toon e ganda ala ɗum ala nder sénégal footo woni ko toon e ressource naturelle ala ɗo woni jolof kazalik fuladu kazalik ɓurndu kazalik te sa ƴeewi e bawal sa ƴii to fof fulɓe goni toon mais noon fulɓe koye mumen jaggodirani fulɓe jaggodirani sinno jaggodiri han milliardaire du sénégal fof ko fulɓe sen jaggodiri ƴeew han kamin woni exemple tittan men baba ahmad dan pullo on kanko woni pullo mo gandanɗa ko woni ɓurɗo heew jawdi e afrique francophone o waɗi ɗum ahmad ahajo ko pullo wonno kaɓe premier président peul o wi fulɓe dogue laamu goppe laamu ngu saabu sen on gari on tewti kamen laamu siki laamam gasi tan enen fof en jaggue cohɗen kasoji kote e région ngaji e liggoy ɗon min momon wol fulɓe kote e région ngaji ɓe jeehi Douala ɓe jeehi Yaoundé goto fof ligguey ayde o yande laamu mum tan yen mais fulɓe janani han ayi baba ahmad dan pullo toon woni khadir yaya toon woni ahmad dan fadio toon woni han sa ƴeewi nigéria Mohamed Bello ahmad Bello ɓen ɗon fof koɓe fulɓe wanno ɗum ko leggadi tasen e région ngaji he mbasen hattane foti he walla e ladde he tasen e région ngaji he liggoɗen woten heeb ɗum ɗo ko buj sappo ɗum ko buj joyyi liggoɗen kala ko neɗɗo wawi dañ yo renden eyyi yen mbaɗa union des peulhs min ummude fulɓe fof waɗa union des peulhs enen ko en fulɓe wona goto amen divisé si neɗɗo gonɗa wiɗa min komi pullo oko gonɗa e fulɓe noon taw ko pullo wima oko gonɗa e fulɓe wiɗa min komi toroɗo walla mbiyaɗa ɗum cubbal mais tan ko jolfo wima langasi peul oko gonɗa e fulɓe wiɗum ala min komi pullo tan sabu ɓe jiiɗata ko wadde men divisé ɗum ɗon mbaɗen feere dijje manggan calɗen ɗum eyyi mbasen wadde divisé koye men eyyi ɗum kam ko ɗum jiɗɗon haalde